mi kalan fokkiti ko ma. A pew rutondirɗen si biro ngal finano lan ɗo tawatano lan. Adani men taw julle si fuɗɗoɗen taw haade. Abolan mi. Ay si ɗum welali mi ala ñamude. Ye kala si ko fima non. On jotto ɗo kam mi addi. An jotto an. Est-ce que min mi fala? Awa. Ko wona ɗo mi fala yo woni ɗon na. Honno e ça va? Ça va, oui. Merci. A piw mbuɗo. Eh, a juɗa e ɗon. No jango no way. Marsude. Mawɓe. Ɓe fof ɓeydi. Marsude. Honto fof kotonɗa kanne? Kama noon noya. Nandi wonata mi yiyama. Tawi lan fof kudi yugo. Awa yiila. Tawi mi fotti e oɗo nane. Min ka Allah wadde e sorti ka saare lam marno toon programme. Mi fotti e makko. Mais mi nani mo haala ɗon affaire cinéma. Landuno enen ɗiɗo ɗen yiɗi ɗum moƴƴano. Ay go fuɗɗi gisa musugo. Accu kam mi muusa. Min ɗo mi ardo e makko, mi présenta mama. Ƴe ɗum weli lam moƴƴano ko min yiɗi ko. Ka saare fottuɗo. Ka saare. Andi ko ɗum tun ko ɗi nouvelle ji tun addantala. Eh, an kadi tawi oɗo nouvelle kam mi accu to hay mi noddatama tawi koye mi artu mi haalnama. Grand on no e? Ça va. Ko ɗo mi explique ma fini Jami. Jami oɗo ko yafota. Yafota. C'est bien, c'est bien. Sinon, ça va? Oui, ça va. Welde. Alhamdulillah. Bon, gore joma on quand même, mo hani lan fima moƴƴa non. O hani lan fima e fimo on fu an nen mo quoi, donc ni lan wo. Donc intéressé cinéma on. Voilà, min kadi ko rêve an non depuis ko min pay. A darta ko ko sagginɗa, eɗen occupé ga yewtere an ɗo suma. Ɓeɓata sellu. Eh? Koko ɓeɓata sagginɗa? Ndiyam o ɗon. Ah, mi andi Min ko ɗo intéressé an taw na ɗum. Aw. Bon, je disais, min cinéma on mi pay ko yagal no wela lan. Donc, si mi yi faalaɗo waɗugo larla mari feere wallugol mo, mi salanta ko. Eh, meɗen faalani ko moƴƴa no min yiyata men nanda. Voilà. Hawrodiri. Voilà, ne bali ko mi wi gana formation, donc, mi arti mi grand jo an producteur jo. Donc, kanko Ay, mo wima tun no andi ko. Donc, mi yiyata faalaɗo waɗugol hunde nde harla mari feere mi ronka mo wallugol. Donc, ko ɗum ɗon fof waɗi. Sa wonani men sabu ɗum ɗon, hara a wallima. Hara ala ka wanna Ko men menen kan no wela men moƴƴa no. Ko ɗo waɗa formation? Formation ko Ghana mi waɗi. Donc, Grand John, c'est un grand producteur parce que mo produit des acteurs ɓe Ghana en ɓe, wona Yvonne Nelson en, John Mileno en. Donc, min e ɓen fof mi waɗi répétition, les Sami ɓen fof mi waɗi répétition. Grand John, siki o faalaka produit gol tun Ghana en ɓe ɓen quoi, sago makko en tant que Guinéen. Fi kala na Guinée ga o heɓa, sago makko kanko de o aray. E, o wallito jeunesse guinéen noon. Donc, ko ɗum addi mo la Guinée ɗo. Minen kadi mi yiyata sifa mo harno faala, mi ronka mo wallitade. Eh, ɗum ɗon meɗen faala moƴƴano. Ɗo ko watten. Min tun mi wawata on confirmande mi waɗay. Mi waɗay noon mbir ko mi wawi kon. Donc, e yaada e ko makko. Mi explique mo. Yewten ɓuri ni quoi. Sa waɗi ɗum ɗo, hara waɗani faalaɗo. Non, c'est pas Sabu no men ɗo ni ɗo meɗen faala. Hara ala ko waɗanade. Eh? So waɗi ɗum ɗo, hara yo waɗi. Je vais le faire, inchallah. Ɗum yen jano kadi. Nani ko taw halton so kam Belgique ka. Waɗano wona piji ɗum jeenayi sam. Ɓamina tama modi en ala la waɗani. Sinani noon ko tan kadi ko waɗan tala kon. Watama haala. Ɗum ni no ɗum andi heɓi problème ni no ɗum. Ɗum ma ɗum tan ɗo mi yala kay yaha. Halla inde mi armi noon tama mi wolanama. Har ɗum charge no ɗo joomi yaaka suudu mi explique kanama. Ɓaɗa andi problème janni fof ko ne ɗiɗo partage. Halla ɗum Allah ndesudu noon so tawi mi noddima numéro o feƴƴanmi. Comme mi yaha mi ƴettano taxi moto mi yaha. Maafi mi moƴƴa. Alhamdulillah. Ah, min mbiɗa andi ɗum affaire ɗi jomme min mi wota ɗum yaade kam. Mi wota. Kadi nokku kam mi andi ɗum ala. Andi so mi yiwti golle ka suudu, so mi yiwti ka suudu. Haray ko golle, so naata ma ɗo mi yehi ma yaltugol mi ƴetta hendu ya, ka yaasi seeɗa mi waata. Ah, min mi annda fii ɗum ɗon, nden tigi dandi siga ɗin problème ji mi ala e mum. Ɗum a fey yaade karma ko mi anndaa, sino hara ko an wallata lan. Nokku ka mi anndi alaa. Hakkunde ngella on problème no maapini lan moƴƴa non goreejo an. Ani si mi yalti, mi yehi golle bimbi, si mi arti ka suudu, si mi yewti ka suudu, si nara mi yalti mi ƴetti hendu seeɗa ka yaasi alaa tan fus mi mara. Yafotaako. Wo. Yafotaako. Grand gooto. Ko min tigi, ko min tun petit, ko min tun. Mais mi halanima min tawi nan grand gooto. C'est que na mi grandjo gooto, na mi petit gooto, na mi gorejo gooto. Min ko min tun. Faami. Ko min tun petit. Ok. Mi yiɗa joɗɗina lan ɗo dans le vide, a wiɗa mari ko haalna lan ko honɗum kadi, parce que hiɗa andi ko haalta kon fof ñande ko ɗo ƴeɗɗa lan ukkuɗa lan e nder terrewil videwil. Mission ji ma ɗi fof no wondi e flou petit. Grand, faman. A nder yo leer ɗon ko mi débutant-jo grand. Grand na heɓani mission. Na andi ɗon kadi e réussisay. Min mi andi e réussisay o tuma waɗi mi yii. Grand. Sa hokki lan e terrain vide yo ara ɗum mi watta e ɓaawo ma. Grand gooto. Ko min tun. Sikki hannde mi fottan ma ko mi artata. Ko mi wata ko saare quoi. Fottan ma ɗon e grande dame re. Sikki amin fotti. Petit accirini, accirini. O mission ma ɗon o laaɓa moodi. Ko sifa ɗum ɗin birdi birdiji fuɗɗanoɗa lan ñande. Ko ɗum ɗon noddirɗa lan ɗo, c'est bon. Grand, écoute-moi. Non, mi tawaka. Attends. C'est bon, mi tawaka. Grand, écoute-moi. Je suis pas dedans. Grand, jooɗo, fi Allah, mi expliquana ma. Il faut no wondi e flou, c'est bon, tertan, te no tertola. Grand gooto, accu mi expliquana ma affaire on. Ta haalo e fus, c'est bon. Min mi naati. Ah, grand. Grand gooto. Grand gooto. Non, mi noddimo, mo arde, mo arde. Mashugi. Non, e goɗɗo haw janngo faala kon. Ka, tan haw janngo faala ɗon ko abbe, mo aray jooni. Même si ta goɗɗo haw janngo faala kon, mais menen mi retardiɗo. Menen min jooɗi ka men. Accu men yiya, ɓay wala arde. Abbe. Après men aroye. Abbe mi nodda mo, attends. Ah, ñam mo arde ɗa. Les gars. You, my new boss, and you everything. Ɗum ɓay min mi nanta ɗum. Non, abbe mi firay. Wo, boss jango ni quoi, mo yura donc quoi, yuri ton. Ah, ok. You dance me? Yeah. Yeah, grand. An min kam ɗo hocca seeɗa ko. Ah, ok. Grand. Everything are you? You my friends, and to you sis. after family. Nde ɗo no heccimmi. E mi nanata ɗon nata. Nde ɗo nanata e ɗo grand. Ay, ani mo lanitaade taw. Komo inni, enen ɗo fof. Wowlumo, wowlumo, wowlumo petit. Voilà, c'est la famille. Grand, voilà. Ah, oui, famille on go mi andi. C'est la famille, quoi. Kono noon yawi you bought me, you lanki me, mi nanata ɗum. Non, attendez, tan wawju. Nde ɗo no luki. Calm, question. Grand. Yeah, yeah. You two girl in the actress, girl. Ah, voilà. Okay, no blame, no blame. Yeah. Yeah, yeah, yeah. It's coming, not Africa. Yeah. Yeah, ah, okay. Yeah, yeah, yeah. Okay. Yeah. See you. I, after, and two. Yeah, yeah, yeah. Evening. Yep. No blame, no blame. Donc, mo inni, kanko, sama kala ala ko golle makko. Ko mo addi mo ɗo ko golle. Si tawi ɗon prenni, on gollay few. Parce que c'est moi l'acteur principal. Ko min mo ƴetti acteur principal. Ɓay mo andi la motivi. Donc, si motivation no e mon, ko en haalalan mi haalana mo joni. Ɗum ko motivi moƴƴa non. Moƴƴa non. Grand, yes, yes. It's okay, it's okay. Voilà. Yeah. Là, after, listen me. Okay. Tomorrow. It is you, girl. Actually, my comprehension. You, my girl. Actually, it is my brother. Nga fala ebe. Yeah, okay. Okay. Ko mo wi ɗo joni, mo sikki. Kanko. Ko sérieux addi mo. Parce que acteur ɓe makko ɓe woni formude ɓe nala Guinée ɗo de ɓe waɗa. Matériel ji ɗi ni no arde ko batte. Hayɗa mo tun andi o. Voilà, c'est un vrai gars, hein. Donc, mo inni kadi, ko en wakkilu de. Parce que conci sodete ton. Conci no doit sodegol. Donc, ɗin conci non. Voilà, ɗin conci non. Non, non, ye sodon. Ah, mi sikku ɗo ni menen yo mi soodi conci. Ah, ok. On anda modèle ko doit jouer gol kon. Ah, ok. Donc, ɗum ɗon ko grand jo on charge to. Grand, is all habillement, is fine girl. Ah, yeah. Voilà. Ok. Voilà. Donc, comment Evolution, evolution. It movie. Courage. Voilà. Ko mo haali kadi, ko film royaume wona joué de. Donc, ko conci traditionnel. Ɗin non ko menen ɗaɓɓata ɗin ɗon. Ko on addu mbuuɗi, na gadde mbuuɗi junngo e junngo. On hewata mbuuɗi e junngo e junngo de. Si ɗon addori ɗi ɗo, mare ɗi. Ko Orange Money waɗa ton. Ko compte makko. Yeah, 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 Orange. Orange Money. Yeah. Yeah. I see you. All right? Yes. Ah, listen me. D'accord. Today, after you, ma it, comment on appelle? Is going to. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Is going to. Yeah. Une fois là. Yeah. Comment on appelle? Children. Ko mo wi ɗo joni, c'est que filmage on min débuté on 2 semaines arowo ɗo. Semaine arowo ɗo min fuɗɗoto ni. Donc, on eto version mbuuɗi mo nin ko compte makko Orange Money, mi jonna on numéro makko on. Si mi jonni numéro on waɗon ɗon, conci ɗin ko sodeteɗi ko film ɗuma, royaume. Royaume. Ko mi woni prince jon on film ɗon, kanko ɗum anni. Kanko o jouata film on, kanko ko réalisation simple. On faami ka? Donc, mbuuɗi ɗin si tawi ɗon prenni, hay si ɗon jogii ɗo, ko on jogori ɗon, o memata mbuuɗi. Juuɗe e juuɗe. Waɗon Orange Money. Hi? Min faami. Har miɗo ende ma ya yewtore, an ko yiɗa, woyɗa ronki, to yiɗa ronki. Yeah, grand. Is there is fine, it's fine. Incomprehension. Yeah, is 5 millions is not problem. Ou bien is, attends. Ouais. Yeah, good, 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 good. List me, list me, list me. You, 50-50, 50-50. Everybody. You, ko ɗum waɗi lammi? Children. Voilà. On hawji trop. Mi hawje ɗon ni lan tun o waɗi ni o sappike la men. Non, sa nanta haala. Tawi no ko bo. Ko ini. You can my is to live lover. Grand, calmos, calmos. Ma no ñaaɗi de. Listen to me. Calmos, calmos, calmos. Grand joni da Sonko. Écoutez-moi. Sonko, ah, si tawi ko ni ko min mi arranganta on. Non, on fala que mi arrange ka. Non, non, ara, iye. So no, everybody, non, grand, calmos, calmos, calmos. Shami, John Mileno, annoncé Raj. I meet you, I eat you respect. Awa, on nani ka? Mi nani ɗum ɗo nandite soso nga nun sende. Ye, anun sende na anglais non. Ko ɗum no nandite soso. Sa waɗi billa woni kesi. Ɗa andi. Mo ɗum ɗo yan kadi fi Allah acca taw ya mono a. Grand jon, abbo grand. Non, c'est bon. Calme. Non, na ɗo, calme. Nande ko mi woni. Non, grand, non, grand, calme. Woni no nandite soso, grand, grand, fi Allah. Ko mo wi on ɗo joni, on anda o ko taw. Ko produit Sami, ɗa andi Sami Gana en jon ka. Sami. Raz. Raj. John Dim. John Milenu. A faami, kañum John Dimelu. John Milenu. Voilà. En fop. Ja ɗum ko grand. My brother. Yeah. His friend, his compression. Yeah. Your friend. And each compression. Yeah. Okay. Yeah. Or you, my name? Min ko Bama on ɓuran la. What? Na fi Bama o ma haalande. Ko innde ma nden? Innde ma. Indande? Siko ko mayonnaise. Indande. You is Shafi, Safi. Shafi. Oui, oui. Yeah, Shafi, Shafi, yeah. He is Jami. Jami, Jami, Jami. Yeah. Donc, Grand John, c'est l'un des grands producteurs en Afrique. A faami? Sami. Gananjo. Min e makko. Ko bureau am muyni accani bureau makko. Ko min dendu, ko cousin jon. On Gananjo ɗon. Kanko ko woni mawɓe makko ɓen ko Gana woni, min non ko Lagine. Sami ko cousin ma? Cousin am, ko cousin am. Awa non o Grand John ɗo no mo wonɗa yiide ɗo, ko kanko woni produit de Sami. Voilà, John Dimelo en ɓen fof ko kanko woni ɓe ɗumana. Na yawmo de. Ja ko gonga. O jaɓata yewtude e ɓooyi acteur ɓe ɓen. Ko ɓay tun onon ɗo mari chance. Wallahi. Grand, it's fine. It's fine? Yeah. Okay. Do again. Goodbye. Voilà. Donc, o joni, yo yaw. Après, min noddoya on quoi. Nano yejjutu ɗum na ko mi haalani on kon. Naɓanoyte numéro on. Ok, joni a nodda men ga téléphone na men prix ji ɗi. Voilà, problème en waddali fii ɗum ɗo. Ou bien, grand, his price is combien? No, do again is bye. Ah, ok. Ah, joni, yeah, joni min nodda on ko téléphone. Oh. Non. Vraiment, merci. D'accord, ah, non, merci, c'est la famille, c'est la famille, c'est la famille. Merci, few mi weltike ɗo. Ok, merci vraiment, merci. Mi anndi ɗo, minen wolor ma de. Non, thank you, merci, thank you very much. Ok, merci. Thank you, thank you very much. Ok, bye bye. Yeah. Grand goto. Ko min tun petit. Grand goto. Petit, ko min tun. Grand goto. Na mere mi suɓani ma grand. Petit, a wawi tappale ɗen an kadi quoi. Ko honɗum nanda e ɗe anglais je ɗe mi woli ɗo, eɗa fina tappale, ɗa firana ɓe ɗon. Grand. Pos. Grand, grand. Sa yi mi yari ko ma grand. Na n'importe quoi grand. A faami ka? Anndi ko a vrai grand jo. Nan nan non ɗa haala ɗo anglais je grand ɗe. Ɗen non ɗe ɗo foori. Goɗɗe ɗe ne min numa. Goɗɗe ɗe ko Fuuta ka men mi addori goɗɗe ɗen petit. Grand goto. Wonata ko Allah moƴƴi ko. Ka grand. Min tun. Grand en seeray ɗo. Ok, ɗo. Ɗo na en aw yo yitere mum fokkiti ka. Donc, mbuɗɗi ndi are. Utiliser ndi ɗum ɗon, ça c'est à part. Ƴitto kay noon kamɓe kadi noon. Non, grand, non, c'est lourd. Ay ɗon noon mi feƴƴaali ɗon quoi. Grand, mi ari. Grand, la wolor ma. Ko ɗen ɗiɗon ko Allah jooma. Na si o sokkano kingo penalty ɗo arano. La ilaha illallah. Arano gonɗo naade. Si Benzema ñamano penalty, na arano biɗo, arano ticket ɗo kay naati. Mon frère, la résultat là, c'est la résultat d'aujourd'hui ou bien c'est pour la résultat d'hier là? Mon frère, je m'adresse à toi. Eh, mon frère, moi je ne peux pas te signifier ça, hein. Laisse-moi tranquille. Ok, madame, vérifie. Voilà, la ticket là, si. Voilà, il a gagné. Rien? On gagne rien. Et ça aussi. Même remboursement. Eh, mon frère, Traboula, tu nous emmerdes. Mon frère, ici c'est Basse Guinée que tout le monde a accès de venir. Oh, comment on appelle? Eh, là, jouer Guinée. Ah. Ici c'est pas chez toi. Ici c'est la base de Guinée Games. Eh, mon frère, a sikkude mi anndaa ma? Tu penses que je te connais pas? Non, d'accord. Ticket ɗi mi perdi ɗum jooni ko a rembourse kadi jooni, mon frère. Regardez-moi le faux type là. Mais c'est quoi, mon frère? Il y a un problème? An ko a vrai faux quoi. Ko an bonni goreejo an o. An jijeeri ma ko trésor ɗo ɗum quoi. Bone ma Allah e foyagal ma ngal. An min mi jaabota. Ah, pas tant. Ɓuriɗo fi Allah. Dadaru yargol on mannagol. Sa ɗa ɗum mo ɓayno jama on jooni hoore ma. Acci, acci. Mon frère, sa joue Guinée Games, sa perdi, min sikko ni problème on touche talan quoi, a faami? Anndi ko ɗum waɗi. An jijeeri ma ko trésor tun joɗɗini ndi dirita ko kam fi Allah. An yewa yargol on manuɗa. Avec ta brouille là, moi je ne prends pas ta brouille là. Guinée Games on ya quoi. Tu me emmerdes là. Moi, t'es Guinée Games, Guinée Games, quoi. Allez, sina sabu mi rondo ko kadi. Ma mi luɓa ko mi waɗa. Eh, tu me emmerdes là, va. John Duñita. Mais tu me emmerdes là, mon frère. Mon ami, pousse-moi encore, je vais voir maintenant. Tu vas voir ce qui va se passer ici. Si t'es homme, viens ici. Non, viens, toi aussi, viens. Non, si t'es homme, non, moi, je t'attends ici. Ici, là, il faut venir si tu oses. Si t'es homme, dépasse. Voilà, moi aussi, voici la limite. Voilà mes limites. Non, moi, je dépasse pas ici. Même toi, dépasse. Toi, tu n'es pas homme, il faut dépasser ici. Toi aussi, dépasse ici. On n'est pas homme. Toi, si tu as perdu Guinée Games, toi, tu penses que c'est moi qui t'a fait perdre le Guinée Games là. Tu n'as pas de sens, tu joues seulement pour jouer. C'est quoi ça? Ah. Non, on wawi ko muusi quoi. On wawi ko muusi few. Min taw so annda, min lam woni 50 ans jooji, mo arde o memmina mone an o. 50 ans lam woni. Avec la brouille pareille là.